Air. Ko non tigi ko siftinde bandiraɓe tan eden ɗo henna e aéroport mo ganduɗa ko Blaise Diagne eden gardi e Thiamsi emin gandi ko France gummiɗa holko saabi garagal ma hande ɗo e aéroport. Addimi ɗo e aéroport Oumou Siba haade fof a salminama toon kadi mi salmini Oumar Doro Koumi e addimin ɗo ko jaɓɓade leader amen politique hono Souleymane Jules Sogom ene ummo Allemagne e kadi komin hoddiɓe France Allemagne kadi min vision développement o ko même min andi ɗum tagui quoi e kadi amin jiiɗi kadi Fouta ɓamto amin jiiɗi Fouta change kadi ko suwaɓeɓe mbawi ɓamtude Fouta e ko wayno Jules Sogom en Ablaye Lo men Djiby Sy en e oɗo Barka Cissé Matam en ko ɓen mbawi change-ude hannde Fouta ko relève wawi fof kono wona jooɗi duuɓi sappo ene jogui duuɓi capanɗe jeeɗiɗi walla duuɓi capanɗe jeetati e nayyi wiyene ɓamta Fouta wawa wonde. Kono Souleymane eɗen gandi ko eɗen mbawi wiide ko candidat est ce que konko junggo makko ene yahanno e commune he ala avant omo wi omo wona candidat. Ahas hande to nder Hunare fof sawi Souleymane Jules Sogom aɓe gandimo Omo anda Souleymane Sogom wonno président agir pour le développement de Hammadi Hunare kamɓe suwaɓeɓe waɗɓe hande waɗɓe engagé e politique ɓe foof gonno koye association ngaji développement ɓe jii caɗele gonde e nder guure ɗe eyyi ko kiram tan ko kiram wona goɗɗum holko hande Hunare ala ko wawi addande Souleymane Sogom so wona kanko ɓamtare ndew yiɗi nde omo woni Allemagne omo yiya ko ɓamti omo yiya ko feewi ko fewani ko moƴƴi toon ko adda ɗo en ko boni banggue mabɓe tuba hoɓɓe o oppa toon ko ɗum woni haalaka joni aɗa jogui hoolare no fewi. aha mbaɗi mi wima ko minen on a la même vision du développement donc ko hoolare 100% min jiiɗi ko Fouta waylo wona yimɓe ne gara avec des mallettes d'argent ene gujji e keesuji état ene gujji hay goto anda gara joore furonkoɓe mbiya ɓoccoɗe ñaame kadi furonkoɓe goye duuɓi joyyi ɗum kadi en poti iwde ɗum ɗon vraiment en poti iwde ɗum ɗon. Kono noon tigui a jarama Thiamsi ɗum noon Allah jarama a jarama. Assalamu aleykum bandiraɓe yeɓoɓe Windere TV on calminama e mbadi kuktidinde eɗen ɗo e aéroport Blaise Diagne garɗen jaɓɓade ko ɓiɗɗo mo ganduɗa ko Hammadi Hunare najo on woni Souleymane Sogom konko tigui garɗen jaɓɓade ɗo hande ɓoyetano inchallah o tello ɗum no Oumar Doro Koumi rewe am mbawen hebdemo joni joni inchallah. Assalamu aleykum Souleymane ça va de selli jaam tan mi ardi ngulleki bonki nagaram do taw ko ardi foof a salminama calmina bandiraɓe Sénégal naaɓe ha tenti noon e wuuro ma wuuro Hammadi Hunare ko adi fof eɗen mbiya alhamdoulillahi rabbil alamina par ce que jettima e dow jaam e leydi men hay sirlo ɗo ko no wuuli min gue mi addi manto cikkanam ɗo ko moins 13 degré mais no wuuli quoi min salmini Hammadi Hunare naaɓe mi salmini aussi arɓeɓe ɓe foof e mi yaari holko saabi hande garagal ma eɗen gandi gummiɗa ko toon to dowlo Allemagne min gari ko wallidirde e Hammadi Hunare naaɓe saabu neɗɗo so immima ha Allemagne ari ha ga aɗa ko yidde so wona yidde wuuro mum jaranta ɗum saabu biyeji ne ceeri ma gari hakke presque 1 million francs CFA billet avion tan e jiiɗa kadi e coronavirus o testeji e foof e vaccination donc yidde wuuro mum tan saabi ɗo so wona ɗum neɗɗo arta minen noon addi min tan ko wallude wuuro ngo wona goɗɗum min garani funtude yimɓe min garani sodde yimɓeɓe min gari tan ko ƴewde holno min ballirta Hammadi Hunare naaɓe pour wuuro ngo yaara yesso ko ɗum tan addi min ko noon tigui eɗen gandi campagne eɗen mbawi wiide élection ngaji local ɗi ene muusi ha ɓurta ha tenti noon to diwan mon to ko candidat ji jeegom goni toon hol joɓari ma e hol darde ma nde ganduɗa no garduɗa ha mbawa hoolade gam hebde mairie minen darde amen ko aɗiɗo valise ko idéji ɓooli miijoji moƴƴi goni hen miijoji ɓamtare wona haalis wona hay batte ko ɓamtare tan addi min kalani Hunare naaɓe so tawi ɓe jaaɓi haɓe jaari programme moɓe jogui o alhamdulillah goɗɗum addani ɓe haɓe ñaagui Hunare naaɓe aussi politique wona haare wona fitina wona hay batte ko démocratie eɗen mbawi jiiɗi yumma baba gotana goɗɗo mi wota goɗɗo ala probléme ko démocratie ɓe gartir hakkillaji men ko élection locale 23 janvier so ɓenni aduna o ma continue mo fo yaha haaju mum so tawi min gañima alhamdulillah somin gañay aussi bawɗo gañade foof mi mbaɗum félicité ko démocratie yimɓeɓe jarani kadi kaɓa jarani kadi duha jarani kadi bismodiɗo jarani kadi mbaɗa ko boni ɗum tan ɓe mbawi wiide ala violence ala fitina ala hay batte inchallah. holko woni faydagal élection ngaji ha tenti élection ngaji locale e oɗon gandi élection locale ko hunde gandama wadde fayida e aduna saabu duuɓi joyyi garoɗi yeeso ɗi
sen ƴoowi e cuɓɓoɗen ko bawɗo jogade wuuro men élection locale waɗi importance élection locale sa yi waɗi importance aussi jiiɗa élection présidentielle fawa he parti politique par ce que ƴowata ko bawɗo jogade wuuro men ko élection ɗum tawi wiya local koko bawɗo jogade wuuro men bawɗo fof no wuuro men ɗum wiya local ɗum tagui ko élection ganduɗa hoorema badde importance no fewi yimɓeɓe noon heɓe nanggui ɗum ala importance kono waɗi importance ɗum noon yoɓe cuuɓo moɓe kooli moɓe cuuɓo moɓe gandi moɓe cuuɓo aussi moɓe keftini wuuro he eyyi ko noon tigui hol wasiyoma e ɓiɓɓe leydi Sénégal ha tengti noon e ɓiɓɓe Hamadou Hounare Naɓe ko basim taw mbimi toujours tan yimɓeɓe yo gartu hakkillaji mumen élection walla démocratie wona haare ko enen foof ken bandiraɓe enen foof eɗen jiiti wuuro ngo kadi guila dawa dawi foof eɗen gondi ɗon ala leñam ala he batte élection ko 2 semaines de campagne so gasi ko ñalawma goto woote ɗon e 18 heures 19 heures andama gonɗo maire après so gasi continente wona voilà mbimi tan yoɓe gartir hakkillaji mabɓe jarani duko jarani haare jarani e batte ko démocratie ko élection so ɓenni so Allah jaaɓi mo fof yaha haaju mum voilà e bandiraɓe ken arnoɓe jaɓɓade oɗo mo ganduɗa ko Souleymane eɗen gandi konko garagal makko hande pour eɗen gandi paaden koye élection ngaji local konko ganduɗen jaɓɓade hande eɗen gondi noon e Thiamsy ɗum no bandiraɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama ha ñande wonde inchallahu rabbi e événement ji goɗɗi wonade pisaji mom min jarata ha kaw vraiment sen ko yaba min jabnama hinnade wala wacce nana jogui yo ad wala inchallah élection bugu jewɗum inchallah jeli voilà monsieur le maire inchallah ko woni élection sono jeeɓi ko Zakaria yettirim ko ba voilà mo dia hawre monsieur le maire non inchallah mo gagne élection inchallah hamin bonnimo yene fekk minen commune Souaɓe ko ɗo min jiiɗo walloɓe minen min gala liggeyaji min jiiɗo hollede ko ɓe tan mbawi wallude min min ko ñagonoɓe no fewi inchallah gadortango piquina non ɗon deftoron